assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde juurade yafnade. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi waɗani on bindande oɗon gandi ko ɓama jangede ko ɓooyi. Gandata ɓooyi tan ko jaha YouTube to binda Dental Dina TV ko toon gandata en ɓooyi janginde alkule. Nde wonno gandal men heewani woɗɗani, en jaɓani yaltude e janginde limtu e hijju to bange Qur'ana Arab, to bange Pular. Nde wonno ko yiyata bindi ko ene heewi. Saha fof keɓa biyo mi yiyata hay hunde, kadi njurum e korsa arta yenta hen, jingol waɗa, heblo heso waɗe, kadi artire hoore boowal wonande jangunoɓe ɓeydo wawde, ɓeydo famde. ɓe jangani ɓene fuɗɗoro ɗon ngabbirɗon jara yeeso. Heddi noon ko jangde saɗani, ko teskuye o tan saɗi hen. An jangowo ko ma gonda e muñal, no ceerno ma o jogori muñal ni, janga muñal ɗo makko ɗo, sabu accu ko haaju o jooɗi omo heblanma ko jangata, o hebla hawo gayna jangde nde, o addan mande no gonɗo defirdu, defanma bottari walla defanma hirande, ha gayna addanma, rottanma, ɓallinma, heddo ko ñaama. Janginowo ne ko noon tan wayi, o defanma karfeje jangeteɗe ɗe, o addanmaɗe, o ɓallinmaɗe, heddo ñamde nde won jangude nde. Aɗa janga, aɗa ñaama, so ɓoyi kaara. Anne aɗa janga, so ɓoyi mbawa. Aɗa yardi jangde ko ɓuri sadde e jangde ko andude limtongo. So gasi ndewna hen masɗe ɗe, so gayni ngara ekko bindol, so gasi noon fuɗɗa rendinde, so gasi noon ekkitoɗa no jangirte, so ɓoyi mbatta jangude ha ɓooya ngabba gonta janginowo. Nde noon an jangowo jogo njurum ummade e ma faade e janginowo ma, sabu janginowo ma jogimo njurum walludema ha mbawa jangude, mbawa windude. Annene jaha e haajuji maɗa, keɓa kal maɗa, ƴetta ñaama ha laaɓa cer, gaccama hay hen hunde, a ittani hen, kada rokkamo hen. Kanko noon so fini dawol makko ko jangindema no mbawata jangirde, no mbawata windirde, o wonda e ma e ɗum ha lewru maaya. An nde pinɗa fof dawa dawol maɗa, gacca ceerno maɗa, a anda ceerno haccitima, a anda ceerno ma wotto, a anda ceerno ma hirto, a anda ceerno ene selli. Ko safi tan min jiyani windande de, arani de, leeli de, hey courant o jeeya, wifi o jeeya, connexion o jeeya. Aɗa yerna ko ɗum ko jobdi namdoto.
ena yooɗa ƴetta nuldamo mbiyama ceerno wallitoro connexion, nda wallitoro wifi ma, nda wallitoro courant ma, nda wallitoro barme ma, sa fini kaccirɗa hen seeɗa min mbawa janngude. kono so goto fof rendini komo jeehi arti wi on jarama jokke golle min beltima, ɗum jokkata golle weltinta ɓernde jangowo e janguinowo. Janguinowo e jangowo gondi no jaati e mbeedu mbaadi ni. Jangowo so ɗoyani mo jangini mo janginta, so jangowo ala janguinowo ko jangata. Daga noon ko janguinowo e jangowo gondi ko rendiniɓe jangde. So jangde yonti ceerno yiyaka jangetake, so jangde yonti almude yiyaka jangetake. Ndeke noon ko ma ceerno e almude garda no jangde wawa dañede. ɗum noon wadde Allah walli en koddani en gondani kono oɗon jiya bindande enen jetto on to YouTube to 9,900 pawɗe nan toon. ena yooɗa onon jangoɓe toon ɓe tawde on gandi ko 00 221 77 906 14 81. ñande fof ene haala ene haalte waɗa saha ƴetta hunde lomba hen, on saha mbaɗa vocal mbiya ceerno mi weltima ko jangintami ko mi faami hen hunde, ɗum ɗo ƴettu ɗum mbaɗa e barme he, ɗum ɗo mbaɗa e courant he, mbaɗa wifi he. saha kadi ganda ceerno ko portable janginirta, ene bona cooda portable moƴƴal nodda ceerno mbiya ceerno nda waltoro jangde men nde, ordinateur moƴƴo mbiyama ceerno nda, tablette moƴƴo mbiyama nda, wona o jangina on. kono so goto wi ko jangowo min nde mi janga mi yiyata binde, min nde mi wawa hay batte. a wawa batte noon a yi ballamo ha mbawa hunde, jinganamo ballamo on walluma wallumo. wadde onon wonɓe YouTube ɓe 9,000 ɓe wonɓe toon ɓe ɓetoɗe wallodirde e janguinoɓe, haɓe jangina on ɓe ngala lebbi ɗeɓe jobnoyi. oɗon jenana YouTube yoɓani min hay mbuɗu, oɗon jenana WhatsApp hay mbuɗu min ngala e mabɓe, oɗon jenana kala ɗo min nandata jangɗele ɗe joɓani min hay hunde. on noon garata jinganon min, ballon min to min ñagake. ene hersa janguinowo huccidde e janguinteɓe balle kam. ala ko jangoɓe gannen to koyumen ndendinen ballen ceerno, eyyi ɗon yooɗi. kono ceerno ara wiya balle kam yooɗani faɗɗani, holko faɗɗi yooɗi. goto kala ƴettana hoore mum wasa fadde hay goto ƴetta ballal nelda ceerno, tawde Allah wallima a yiyani ceerno sakana wona ceerno kaccitani, ƴetta kam hunde ma mbiyama ceerno nda waltira kaccari. a yiyani ceerno sakana wona botteri, ƴetta hunde ceerno nda baltorɗa botteri. a yiyani ceerno saka ballama hirande, mbiyama ceerno nda waltira hirande. julde yonta korka taske, a yiyani ceerno, a anda ceerno dañi layye, aɗa anda ceerno dañi ko waɗi e barmiyel mum. joni a ceerno nde ko julde joni janninen ballen ceerno taw ceerno haalani. kala ko yonti e gueɗe balleteɗe taw on ndendinat dokkon ceerno mon ballonmo, taw wona omo haala noon gadde yoɗani e ceerno. ceerno o finan yo himmir janguinde almuɓe ne ganda jogo haqqillaji tenoyde e remoyde e addude. tawde on ndemani on tenoyani, ƴetton ko wiyete jawdi ko mbaɗon e WhatsApp mon,
oɗon ganni war makko ƴetton nuldanmo taw namdaki on oɗon janga jangɗele cettuɗe jangude waɗe e sifa newiɗo yettoma janga mbawa jangina janga mbawa nelda musidɗo ko e janga hen wawa hen on kadi sinno ko ganduɗo fodde o nuldama audio o jangi audio o nani hen inde janginowo e numéro muɗum o fotani fadde hay hunde o waɗa saaha o ƴetta hunde koye ceerno nda waltora golle men nde mi anda ɗo gonɗa kono minne mi jangi hen mi wawi hen hunde ɗum ɗo nda baltorɗa golle men nde ami belti noon e golle he jangino welto saabu janginowo ne ene welamo e janginteɗo wiya ceerno mi wawi mi faami ene muusa janginowo o jangina hawa gayna jangowo wiya hay batte mi famani hen haybat mi famani hen ɗum ne waɗa ɓernde janginowo ene amna janginowo toftinta janginowo ko ƴetta jawdi dokkamo o wawa deejde haqqille makko deeƴa barme makko deeƴa o deeƴa ko soyi barme o deeƴani o deeƴata omo wi addu o addata ko addete ko o lelna o faya haajuji goɗɗi haw daña ko addi waɗe barme ɗum noon ko onon ndendata jimmononmo ɗon o wawa dañde ɗo jooɗi omo wawa rendinde bindande omo addana on e nafooje goɗɗe naftorteɗe oɗon jiya omo nangana on journal-uji oɗon naftoro omo addana on gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa so woni to yawata yiitede o yaha o naata toon o yiilo kon mbawa yiiloyade o addoya kon mbawa addoyde o fewna kon mbawa fewnude o rendina o watta ɗum lefol gotol o hoytina ha hoyta o waɗa fe yettoma on saaha noon keɗoɗa kennoya cikka ko noon wayi so haalanima ɗo rewi ɗo rewda beka ma andu tampere mawde heeɓi ɗum kono mo anda ko wayni noon aɗa wonda e mum jawa ɗum holde gandata nafore mum ko ñande certuɗa e makko natta yiidemo o watta yiidema ko nden gandata nafore makko rendo ngo ko ɓuuri hewde hen aɗa wonda e ballowoma donka yiide ballal makko faade e ma ko so wirdimama noon o maayi ko nden gandata nafoore makko ɗo wonno heedno heɗe fof ɗo heedi kala mo jiiɗa ene woɗɗo heedna heedi ɗon ɓeeɗo keedna koye jawdi ɓeeɗo keedna koye janginde ɓeeɗo keedna koye wallude ɓeeɗo keedna koye wallede goto kala noon ɗo woni ɗo wona ɗon minen min keedi koye janginde e nangude bandaji e nangude journal-uji addande on Allah on ɗo min keedani on donc son keeɓi on dawi on keeɓi seeɗa mon ciftoron nuldon taw haalani lewru ma maayi a yomnoyima ƴira hen seeɗa oto yaw seeɗa o nuldama ɗum tottamo hen mbiyama ceerno nda watta golle ɗe eyyi yooɗa teskoma o anduma ko soyi ceerno ma andama aɗa wujjito aɗa janga less ha mbawa jaa haajuma cikka a funti ceerno a funtani ceerno a funti hoorema gandal ne jange kono barke soodete gandal de ne jange heeɓe kono barke o soodete ceerno wiyatama adamde an faggoto ɗum hoko saabi almudo ne dawana ceere mum alarba ngesa mum wona meere kala ko almum waɗana ceerno mum wona meere nokku wontogo nderto ka anda neɗɗo ko kumpa woni toon haqqille o oto woni nder ɓernde oto woni nder ɗemgal oto woni nder
nande hoɗo ngoni nder, yiide hoɗo ngoni nder, hoofaade hoɗo ngoni nder. Nder ko nder tan, ñaama faya nder, njara faya nder, naata nder suudu ay nder suudu, naata nder galle, naata nder wuro, naata nder leydi, fof ko nder, nder tan, nder tan, nder tan. Galdal ko nder wonno itta boowal naatinda e nder haqqille neɗɗo. Boowal ɗum woni de allifo ko boowal windete, on allif naate nder haqqille ma. Jangde jangata nde ko boowal nde waɗa. Ceerno ƴetta gandal ngal, omo haala e ɗemgal makko, e naata e nafuru ma, yetto haqqille ma, haqqille ma ƴetta mofta ɗum. Ko jangintuma ko haa ɓoye anne gonta gando no makko ni, anne mbatta andinde. Sabu kala gando ko gandinaɗo andi gandal, kala mo jiiɗa ene jangina ko janginanoɗo, wadde kala wiya ballowo ko ballanoɗo, kala mo wallata yiɗa wallede. Wadde sa yiɗi wallede wallu, sa yiɗi jinginede jingu. ɗum noon wadde ko jangeteno en jangi Ayqashun, en jangi Bakarun, en jangi Jalasun, en jangi Damatun, en jangi Hanasun, en jangi Wasakhun, en jangi Wasakhun, Za'azun, Hafazun, Tadghun woni jeenayi. Dendangal limore ko hen woni, dendangal limto ko hen woni. Sa wawi ɗum gonga e gonga, dendangal ko winda a jangani, andu ko Ayqashun ma, Bakarun, Jalasun, Damatun, Hanasun, Wasakhun, Za'azun, Hafazun, Tadghun, ɗeɗo lombaɗon kaalaɗon, waɗaɗa tongode tonga hen, hankadi a andi limore, a andi karfeje. Kala ko winda sa walama kasba, ganda no foti, birda, dokka haajuma. Wona aɗa rewa Allah e karfeje, aɗa rewa Allah e limoje. ɗum tan ko jinno kadi wattude hen hande, ko arta tan haalde. ɗum to ko jangde wonno, nde timmi hande ko haala. So gasi noon kadi wonji waɗe alluje, tongoje ko jangano ko haa ɓura famde, haa ɓura famde. A faamino haa ɓejoɗa famde, a andino haa ɓejoɗa andude, a jangino kadi haa mbawa jangidde. Ay jangde arwande nde ko jangde wiyete. So gasi ngara famminade, so ɓoyi gona famde. To arwande ɗo ɗiggata, aɗa rewa hen, aɗa refto hen, so ɓooyi jiita hankadi gandal ngal ɓadoma e weɓruma. ɗum noon ko ɗum kadi wonno haalande hande nde. haqqeji mon tongo ɗum ko jangowo e janginowo ngoodi. Jangowo ko ma walle, hol ballowo jangowo janginteɗo. oɗon jangoɓe, gadde balleji moɗon, alarbaji moɗon, so yonti hoɗon haade ha wi alarbaji. YouTube on calminama, on juurama. Dental Dine TV salmini on, juurima on. oɗon janga, oɗon cuuɗi toon. yon gandu alarbaji mon yo garat, alarbaji mon yo garat. on jangi aset, alet, altine, talata, alarba. alarbaji yo telloto min jiye, garon kalon ko min kaari. alabam nani ceerno, amin ñagui duwaw. ɗo mi ñagui duwaw ceerno, amin ñagui duwaw. on sa ceerno duwo,
kono sa deƴƴi adeji ceerno anda ceerno hol ceerno duwatama duwa koye ma wonde hunde duwaw ko ma wonde hunde ceerno duwanumi ɗottomo duwordi ko ceerno duwordi ndu yo ar o wiyatama addu an addata o heɓa o duwo ɓernde tan ɓernde duwoto o weltima duwaw ari o weltaki duwaw arani ceerno ma ɓernde nde tan keɓata nde welto haji humto nde suno haji humo ɗum noon jeeya humade makko yo Allah hokku en nande e famde arirde Allah waɗirde Allah wallirde Allah ni foti addi tan ko rewndirde e janngude e jannginde hay ngala goɗɗum on jii gila ko puɗɗo kam yiide ko faade hannde ko jiiruɗon kam jannginde tan kalde pilmi jannginde subaka haa hiira jannginde nanɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondindere bowal ko musidɓe mon giɗo mon sabu Allah yaya li ko wala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima kadi yo Allah waɗa jarlaɓe yafaɓe hanuji janngude jeeyede e bindanɗe janngeteɗe lawol ma nani ɗo garata garaɗo nani ɗum woni an jiɗɗo naatde bisimilla ma e galle golle no mbatta 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saha ka jiɗɗo naatde e galle jangde to ngaddora temedde ma 4 naatirgel ma none an naatowo to no ko temedde 4 ngaddata mbawa naatde a nannama kala lewru jaɓa temedde ma 4 ni foti ko jobdi mbiyeɗa wona dokkal a rokkani min ko jobdi gadduɗa aɗa janga dokkal noon ittata koye poosma mbiya ceerno nda mi rokkima wiye dokkal ɗo ko a yoɓat aɗa jangine aɗa yoɓa aɗa jangine a addi aɗa janga lewru ma yoɓani ɓe wittuma jangde jokka haaju muɗum haaju ma ko jangde no wiya no wiira garda noon numéro o nan ɗon mbaɗa haalandema WhatsApp o nan ɗon kaala hen indema yettodema kabara ka jiɗa nadde on saabi nannuma paami ɗon e on jarama ɗum yinnomi haalande on allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam on jarama salam